alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ewɗo men ñalawma alkamis ene hawre e ɗiɗi lewru men avril taw ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom ɗo e wuuro Tongo Madina Gounass lewru Daka lewru avril machallah 18 avril nden Daka Madina Gounass jooɗoto inchallahu mawla yeɓiyankoɓe Nangue TV oɗo saaha koye duwaw wirdu o wona e on saaha no mbaɗen profito machallah ƴettude mbaadi jumaka ɗo e wuuro Tongo Madina Gounass alhamdulillah min ɗon ndeysaan heewɓe kodiri en kañumen e nder vidéo men o vidéo Nangue TV o haysoko mbaadi jumaka tan ji mbaadi jumaka tan ji jeeɓi belti ɗon tan en yanaɓe alhamdulillah rabbil alamin forme jumaka alhamdulillah rabbil alamin yeɓankoɓe Nangue TV min jubbo hen seeɗa e on saaha noon jehen nder to machallah koɗen juɓɓe kadi ceerno men halif men ceerno Alaji Amad Tidiani Ba halif teddude Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin machallah on ji jumaka alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah yeɓiyankoɓe Nangue TV oɗon beltanama sanne sanne ñaganama jaam machallah ko weltare ko ɓeydare alhamdulillah rabbil alamin on ji soro alhamdulillah rabbil alamin eskey machallah noon jehen nder kadi jiyen ceerno men haalif men kadi machallah kanko e dental ngal mbaɗen kadi duuso e nder duuso yeɓiyankoɓe Nangue TV o beltanama no fewi no fewi no fewi no fewi machallah Ba alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah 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 ceerno imam no fatude galle alhamdulillah men jaafadi duusdema machallah duusa karama miɗen duusa nder duusa machallah
ceerno Bachir e ceerno Ousmane Thiam alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin heeɓiyankoɓe Nangue TV en gari ga kadi wadde duuso e nder duuso machallah alhamdulillah rabbil alamin ɗon kuccire e galle ceerno Becce alhamdulillah rabbil alamin machallah kam en keftini ji gallo tan kadi en gandi machallah alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe julɓe kadi jalti machallah gam duusde ceerno ama saaha ceerno Ibou Ceerno so duusi ceerno haade oto ɗo ha ceerno jolli kañum ruttoto nder jamato jokkoyde golle ɗe gila inɗeli ɗi hay waynotoɓe ɗannotoɓe nangoɓe lawol ngol machallah on banggue lamto toon ceerno alhamdulillah rabbil alamin nder jamato hanki o e mbaɗɗene namdal e nder Nangue TV yimɓe namgal ngal ƴaggi seeɗa bandiraɓe hewɓe garti hen ewa kolliri kadi ganda wadde noon Daka fuɗɗi ko nokku en wiiya Ayne Madi ko nokku noon sa Daka won ko wuuro oɗo sa wuuro Hoɗago ɗon Daka adi wadde 1942 alhamdulillah rabbil alamin ne bandiraɓe heko pamirno kono kadi en gandira noon alhamdulillah rabbil alamin hande o ɓe gaddi namdal gadda ngal weeɓi namdal ngal ceerno men ceerno Juma Seydou o yi aduna ko 1900 o yi aduna o rutti ko 1980 wadde nde foto duuɓi o wuuri bandiraɓe son paami namdal ngal hande namdal ngal arte koye ceerno men mawɗo alhamdulillah rabbil alamin wiɗen kanko ceerno mawɗo yi aduna ko 1900 o yi aduna o rutti ko 1980 wadde nde foto duuɓi o wuuri kanko ceerno men mawɗo alhamdulillah rabbil alamin noon ceerno Siraji Anne ceerno Hammet Kébé ko ɗima peñje joni o ceerno rawa hen inchallah mawla yadude ceerno Hammadou Tene Boro mo ceerno Amadou Ndiaye e dande mum welde alhamdulillah rabbil alamin machallah jiiɓen koɓe Nangue TV o beltanama sanne ñaganama jaam seydi Anne parce que machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah ceerno Hammet Kébé e Mame Boy Ba alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah ceerno ari alhamdulillah rabbil alamin machallah skay Sare Sunna Laamu e Tijaniya alhamdulillah rabbil alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV beltoroɗo camni Moutannaɓe Malinaɓe machallah Gambinaɓe Guinanaɓe fof Afrique o Europe o Asie o Amérique o machallah ceerno Allah jaɓa Tidiani Ba gurdam juutonde e cellal alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin machallah mbaɗi duuso machallah gadano nani machallah duuso gadano heddi ko duuso goɗɗo duuso e nder duuso machallah alhamdulillah rabbil alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV jehen nder jokkiri hen golle ɗe inchallah mawla alhamdulillah rabbil alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV en garti nder jumaga machallah ceerno Ibou Ceerno machallah tentangal gila innoɓe hani nanda waynotoɓe hay joom haajuji en machallah parce que alhamdulillah rabbil alamin ɗum waɗi fayida no feewi ceerno Ibou Ceerno lumtoɗo ceerno ceerno Yakob Tuyo nokku muɗum on saaha golle ɗe jokka alhamdulillah rabbil alamin ha joni ko ceerno tan alhamdulillah rabbil alamin te salatul fatiha duwaw boto alhamdulillah rabbil alamin dendagal imim gam arde juurade ceerno men mawɗo radiyallahu taala anhu alhamdulillah rabbil alamin parce que ceerno Ibrahima Diallo sajade ceerno alhamdulillah rabbil alamin
alhamdulillah rabbil alamin jeeɓiyankoɓe Nagge TV juurama ceerno men mawɗo radiallahu taala an rabbil alamin jokkodiri juuɗe jokkodiri enɗam yurmodirde yafondirde yiɗane gonɗen yiɗane hoore mum machallah gardugol ceerno Ibrahima ceerno machallah ceerno Basiru Thiam islajo ko nangal machallah emeɗel hen diallo ceerno Tidiane Kaw ceerno Ahmadou Bayel Thiam alhamdulillah machallah ceerno Ibnu Ceerno ceerno Tidiane Kaw ceerno Abdoul Hayy Diallo mon de yeeso alhamdulillah alhamdulillah bil alamin que isa ƴeeɓe tarɗo joni ndeysan ceerno Ousmane Thiam ceerno ma Seydou ceerno Ibrahima Diallo machallah que nde ɓessuji maɓɓe gonɗo en lomtiɗo alhamdulillah que ndeysan alhamdulillah ceerno Ahmadou Yaya Sarr e Baba Moussa Ballo ndeysan ko gueƴiraɓe ceerno Ibnu Mas ceerno ndeysan alhamdulillah no haalde e mabɓe gueƴiraɓe makko ndeysan que hande guiƴiraga firti hande guiƴiraga firti machallah
alhamdulillah rabbil alamin machallah ceerno mo ceerno haɗo wayndita ceerno Tidiani Kaw machallah weltare ko ɓeydama alhamdulillah biske ceerno Ibnu Mar Ceerno alhamdulillah rabbil alamin ceerno Silimani An san ɓi ceerno Muniru An Musala on haatule ceerno Ibnu Mar Ceerno seere ɓe kam fof koɓe fayi kam fof ko moƴƴuɓe tedduɓe ndeysaan de komo gondirɗa tan emon jontide ema jondirade kam fof koɓe goto hanke moƴƴere yankinade e yidde yimɓe machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah naata boleero ndu parce que ɗago dental laaɓi seni alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ibnu Mar Ceerno ballo almuɓe jangguinowo almuɓe foti waade foti siforade e sara ceerno foti siforade e nder jamaka foti siforade e nder dental ngal alhamdulillah rabbil alamin ba rabbil alamin amin amin rabbil alamin machallah skey yeɓiyankoɓe Nangue TV weltare mawde o ɗo subaka moƴƴo laaɓaɗo alkamis ene hawre 2 lewru men avril lewru Daka taw ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom mbiɗen ni namdal men hande ko ceerañmo Seydou ɗen o yi aduna tan ujunere temedde jeenayyi rutti ila ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati wadde hoto duuɓi o wuuri kanko ceerno men mawɗo hande ɗon namdal meɗen e nder Nangue TV machallah jippandira men rewɓe machallah aroɓe guila salatu samminde ceerno yiide ceerno juurade ɗum machallah nangoɓe law senam Tijani yimɓe ɓe waynotoɓe alhamdulillah alamin machallah no ɓe jillu en jillirtirade fof machallah ken hujum waɗe ma mbayno alhamdulillah alamin puisque alhamdulillah alamin ceerno Ibnu Mar Ceerno machallah alhamdulillah alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne e dokke bandiraɓe aadiran ha saaha goɗɗo so Allahu lamdo jaaɓi inchallah mawla so alno ken cellal ɓen ken hattan kala subaka inchallah min mbaɗi biso ceerno gam weltorade ɗum gam kadi hollude ɗum aduna o hollude ɗum ɗanniyanko men ɓe hollude ɗum dennagal juɓɓe ka alhamdulillah rabbil alamin no yeɓiyankoɓe Nangue TV tinnodiran nanggodiran yiiɗan bande ko jeyande hoorema Allah jarama on jarama.